eyyi ɗum noon bandiraɓe min mbiyat ceerno Adama Boubacar Dia min cifta on kanko woni mawɗo radio Dinguiral hande kadi ko fartan e min e makko jooɗaɗo emin kuccodiri emin kalde emin kuccodiri e moɗon kadi saabu sanno wonano onon radio ji ɗi gonata ɗo sanno wonano kettogol moon radio ji ɗi godatano walla so ɗum godino so tawi heddi ko neɗɗo e joom suɗum walla e ɓikkol mum ketto radio mum goɗon radio wawa yaade hay nokku ndeke noon ko onon goni radio ji ɗi radio ji ɗi goni on kala kone weltina walla ko nawra radio ji ɗi yesso ko ɗum woni ko sohla eyyi minenne kadi kala ko weltinta on komin gandi kadi en naata e noppi moɗon heeƴo e ɗum noon kadi min jogui weltare kono noon bandiraɓe hande won toɓɓere addani jinno goto mon fo uddita noppi mum ha tengta onon bandiraɓe rewɓe ko onon jiiɗi yewtede e onone kadi bandiraɓe worɓe saabu debbo haaltaki taw gorko haalaka kono noon won caɗele won ganduma mawɗo mawɗo mo aduna o yii mo leyɗele men jogui mo rewɓe men gondi walla mo worɓe meɗen gondi hande yimɓe ne gandi hen holko ɗum firti firti ko gamri gamri ene yiyatano gameje ene gaame yimɓe men nden ene jahanno ene gaama nalankoɓe meɗen jeguere kiluji meɗen ewa yimɓe meɗen rewɓe jaaha Dinguiral waɗannoɓe lengi ene jogui gamri ne gamanno gamri gamri julde en gamri ndiɓe mbaɗanno ko nandi enen mbiyata cayɗe en gamri hakkude guure guure en ɗeɗo gameɗe fo ene gonno kono ɗeɗon gamele ɗe ganduɗa so tawi ɗe mbaɗino ala fo donkuɗo arde laara ɗe hay nden biruji men so tawi leewimo lewoto ko lewgol gamdi jondi hay san en duttimo joni hande e cosan wolof nden mam gorki ja en ewa landin jamme en nden de ɓeɗon cippirte ɓe mbaɗanno ko gembeji joɗɗi ɓe tubaji mawɗi ɓe kabɓe hen gude ɓe gummo leegal e leegal ɓe gaama haare mabɓe yettade en mbawi wadde ere feccere mabɓe yettade nokkuji mabɓe wonno nden gamri ne siwliti gamri so ko mbiri yagal mum so jimri muɗum so tawi wonde hunde hawnide e leeñol meɗen eɗen mbiya musidɗo men ceerno Amadou Dia mo ganduɗa ko radio tulle ɗon tigi ceerno Yahya bandiraɓe musidɓe heeɗiyankoɓe haalirde o radio Kokori ko calmini min juurima min kesɗirini fofoof Allah addi min yiɗde tewtereede hannde e yewtere moɗon ga kaɓirɗe radio gijidubago e hattalo ngo hannde jaɓani no feewi kono sikki ala tawde minenne ko e radio he min jeeya hay sinno radio ngo arani hatta minen kam min gara min janta e moɗon enen fof ndenden yewtere nde inchallah toɓɓeren nde kono wawi rondade fof
tati ɗum noon bandiraɓe tedduɓe caggal nde musidɗo meɗen Amadou Dia Amadou Boukary Dia haali waɗi e commentaire gargol muɗum e musidɗo men kadi Adama Boubacar Dia kañumne kadi nde ari salmini bismi en andi kañumne kadi ko emin wondi ɗum noon kadi ko musidɗo moon Yaya Dia minen ɓeɗo jajaɓe tato so tawi min ndendi emin mbawi sodde sosoɓe ɗo mboni foof e liliɓe e demdemɓe ɓeɗo foof koye jeeyande men jeeya caggal alfina aadaji gonɗi e nder leydi ndi kala ko jibina lamɗum eko wona lamɗum fof ko ceerno woni patron muɗum saabu kañum humata dewgal kañum innata kañum lootata kañum julnata kañum ubbata ndeke noon joguiɗo ngal ɗo teddugal e dow leydi so tawi hande yi ko fewnata yimɓe e diine oɗon ceerno deƴƴi mbiyeten ko huuli walla o deƴƴi mata o tinani o deƴƴi walla o yaɓɓi e bindi makko ɗum ɗon ceerno Amadou Dia jinmi wiide ko ngamriji hannde rewɓe mbaɗata e ndeer Sénégal ɗi joomum yaha bunnino noppi moɗon e leydi ene amna ɓanndu mum fof yimɓe ne ngara ene pobba ene ngama ene mberlo hen haalisaji ngamriji hannde ɓurɗi soofde ɓurɗi yurminade ɗi ngannduɗa en itti neɗɗagal rewɓe en usti ɗumen enen watti ɗumen hannde hay hunde ɓeɗon rewɓe waɗoɓe ɗum ɓe mbay kono hannde ɓe wona debbo jibiniɓe walla wona hilifaɓe gone e galleji mabɓe walla wona ɓe yummiramumen e babiramumen tukkoyto e jama walla ko leydi tan ɗi ngannduɗa diine meeɗani wirta ɗon saka sunna haalede ceerno Amadou Dia e ceerno Adama Boubacar e bandiraɓe hettiɓe radio kokori ko international wonɓe ɓoggol e wonɓe alluwal ko ndeɗo toɓɓere min gaddi hannde o goto emen foof so tawi tini oɗo ñaw walla tini ndeɗo uure ala ko haali hen addani safara aybinani walla mettinani ɗum ɗo won responsabilité moɗum o jogui e oɗo société muɗum bonde e ndiɗo leydi e oɗo aduna firtade ɗum noon haade am rokkude goto e moɗon mawɓe radio ji ɓe mi rokka musidɗo men ceerno Amadou Boukary Dia wooda ko werli hen haade men werlade konguɗi ɗi e moɗon kamɓe ɓe kaala noɓe jiiri kamɓe ceerno Adama Boubacar on saaha noon onne kadi wona ɓoggol ngol udditanima on ɗum noon musidɗo men ceerno Amadou Boukary bisimilla maɗa eyyi caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini heɗiyankoɓeɓe kala goto e mabɓe foof inde muɗum e yettode muɗum nde tawno no jamanu yaari kala jiyaɗo Allah mo jiiɗa ene jogii fannu no mo no yiɗi salminireede e oon fannu mo yiɗi o en dokkiimo ndun ɗon salminaandu salminaandu ndu ngannduɗaa ɗum miindi to ɓernde laamde wondude e koofnaali ɓurɗi teddude e koofnaali e yettude hono haalirde meeɗen
Cocorico International, et garde gol Tcherno Meden, Mounimen, Ndiazigimen, Tcherno Men, la Tchagayadja. De Tauno, ce tavi est teskim net, souviam, qu'on net de vie, comme mon foreyé, ou du goût qu'on fera Angie. Nous avons dit que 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 nous avons ndelam ma fof ina wodi enen kam tawde ken fouran ko be jibi den kat ke reedu fou eden gandi hanki rawbe worbe enen gamanno e dingiral ko dum addan dum wiede dingiral so tawi hiri sukabe rawbe worbe tolni dibe dubi kanyum e fof kawrul ko dingiral si woji kippe wala tasaji kippe wala bolongaji e ko nandi hen e ko nandi hen wade sengoji didi sengo rawbe worbe ada nan sukabe rawbe worbe en sahaji ni en jaadina daabe be en biya leggilaado fudi do holmo do fingen wala ada nana hanki mawbe meden nayebe so tawi yangi joloyino en biya duccal de san nomi sama yumam sambay gorgolam dum do fof ko gede de ganduda de furan ko be hanki kultortono tawa en wondi e sutra e surare tawa ayibaji ngala hen tawa ko welam ma me woni hen tan ko fijirde e jaleedo so tawi dum gasi goor fof hora ciudi mum en hande non dum wayni ma seeda dum wayni dum ko eden gandi leggi di natondiri hanki hay sino tawino enen hanki mo kaalaten ko fuura e kumbari fuura mo ganduda taw ko pular me ho haala reeton ala ko jinnirton e fuuran ko be sino tawino wona demgal fulfulde de ko den tan worno ton ko den tan ku tortuno gede mum en e hakkunu mum en joni non dimunuji natundiri leydele natundiri ha en polama fodi en won kon don baw kon e din don bubaji be tawno furankobe hanki ne kewno wiide ay buba ko sheytan buba ko sheytan so tawi rewima ina wanduma kajiida wadde hande o no biiruda ni so tawi en teskino ina laabi cer e der nido leydi biiredi senegal won ko woni ton en ngamri wala ngameje be ganduda ina yottori di e debbo biyo hore mudum ko debbo poddo jibindi poddo is danje israal poddo wonde nene poddo wonde cuddido poddo wonde sohna dido ngamri ko ngamri kirsinindi di yodani e debbo kono non nde tawno kalis hankari wonti shaytan neddo fof ni biirede ko neddo yiddema hebde o do kalisini addan ma wadde ka yida mbele ko dum dunibe hen mbele ko mbelam matan meho wondi a famide dum do ko sifa e nalankagal tan gal yimbe ne poro hutoradi ala min so tawi ko min biyammi ko ala ngal do nalankagal wala dido pijirloji ko pijirloji di ganduda do didi shaytan mo ganduda ine suurti debbo fof e suuraare muɗum de suurino so tawi oɗo bone homti en enen wiyoɓe mbimi e mbimami jibinaɓe e nder fuura anduɓe nalankagal fuura hanki no siforino anduɓe nalankagal hanki fuura no wurduno anduɓe nalankagal hanki fuura holko wonno sababu muɗum hol belanmo gonnoɗo e ngalɗo nalankagal so tawi a watti arde e nder dingre gede fof ina tarima forbe andudema ina tarima be podda isondirde ina tarima no biiruda ni be jafo kongol gol wunninade hakkunde yimbe anduma fof ina dilla a famide taw ala fandare wonde hen sino tayino wana hanki ko be madar do en ko hanki so tawi en teskim hanki so tawi a nari dingiral a ami wana wango wala wana republi baba samba wala jilal wala chachirin e ko nande en ko nande en bane debbo wala bane gorko wala ni gorgolma wala ni ko badima ara sukkuma dum wire hanki ko sukkude o